hanki fulɓe ne puɗɗortono buɗal yurmede ƴellitingal inde geno yo jaam ñallu ha ɗo cinciɗe ma kaaɗi ɓesgu nayi wuro jewdine sare ladde yitere maren kala ko jeyɗa min cottiri ɗum bigi baggi gaydimaɗi e ƴiƴam sagataɓe minen ɓiɓe fulɓe min gondanima harameje jeeɗiɗi min pirtata min piɓi e ɗiɗo anniyaji lawol ngol min doni e baba kala saabu kam woni mama kala enen nagara saabu kam woni saabu kala kono hande fulɓe ne puɗɗoro e inde geno jaam yurmede asamanuji e leyɗele towɗo tedduɗo teddinɗo kala ko teddi mo fittando e arsugo tagore goni e tamande mum jiɗo waɗa baɗowo laato tedduɓe heeɗiɓe Safina FM 98.2 yo jaam e kisal Allah gone mon sikki ala so tawi on nani ɗiɗo gaaci ene ŋaace less on nani ngoɗo sawto ene wawlo dow on paami tigi gonɗon ko yewtere mon yewtere men yewtere mago nde wowi yuɓinande mon musidɗo mon almudo mon Haruna Moussa Ndiaye gorko mo siwre e wasu wayre tungulelel jeeri tungani wañoɓe hayso wona leeso wona baɗum ko daɗuɗo ɓinguel lamɗo walla nawtamo sukke mbolo gawdi woni saare sukki kaacule gaɗa mayo joke sisiɓe sele bay lebba ballel e balamaje toon foof so haalama nawtatama ko diwan mo Podor kono eɗen gowi yadude e ceerno men jinnaɗo men Baba Yaya en ñaguima guenotowɗo o nde rokkatamo cellal duumigal ena wondanma e Silla Mamadou gorko mo juude jaaɓe ceɗɗo beño ganna Sammariam Molo Baroga mo guite wuuga ɓernde mbarodi en calminimo to woni eno woniri kala tedduɓe heeɗiɓe hande hayso tawi wona ɓen yontaɓe leñol ngol jooɗiɗo hande kono ha hande kadi ko sagataɓe leñol ngol joddiɗen ɗo yewtere mon yewtere mago no wowi waɗande mon ni addanimon kadi ko hesɗani kono hayso tawi suwa yewrede e radio ngo ko hunde hande e fotde yewrede e radio ngo kono kadi ɗum eɗen bismi musidɗo men mo wona musiba men gowɗo arde e haalirde nde alet ɓennuɗo o ko kanko tigui wonnoɗo wadde on paami ko Chérif Mohamed El Habib Dieye ɓurɗo andirede Europa gorko mo siwre camɓe siwre waso wayre no mbinɗen nane ni tungulelel jeeri tungane wañoɓe hayso wona leeso wona baɗum ko daɗo ɓinguel lamɗo wadden paami siwre ko wuuro teddugal wuuro ceerno Hamidou Wele yo jaam e kisal Allah wone makko Chérif yo jaam e kisal Allah wone ma rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wa halul ugdatan min lisani yafqahu qawli alhamdulillahi rahimil hadi liman yasha'u min zawil inadi summa salatullahi wassalamu ala allazi hamma bihi al-ghamam wa ba'd fa salatu wassalamu ala rasulihi hubbuhu salam in istahassu bi nabiyil hadi al-mulqizil wara ila rasadi ودملنا معك في كل زمان ونجنا من كل عين ولسان وافتح لنا مفاتيح الخيرات في الدين والدنيا إلى الممات ونجنا بها من الكفار ومثلهم من هذه الفجار en puɗɗorima inde Allah lamɗo en puɗɗorima inde Allah labɗo en jettinulaɗo makko Muhammada Aminata Muhammadu Abdullahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatimin nabiyu imamil mursalin kodda annabaɓe imamum nulaɓe en jetti amirul muminina gando fannuji Allah kodda lamin kodda siré kodda seydi kodda adama e selma siré samba demba ali moutar jaruɗo makko koyngal peluɗo jihade Allah jungo mum ba mum haadi mahi makki e aqibu ba mum sawdati kurso mum tan madani muntaga Amadou muntaga Cheikh Oumar Al Fouti tigi tigi fulɓe finɓe nde dande ko dande yeri mayo mo yarani debele bacca balamaji samba ngari mayo tan jaltaɓe bewɗo neno woppa Kumba Mayram wuuri Moussa Sadio dande kodeji Chérif Mohamed El Habib Tidiane Hamidou Moussa Dieynaba Abdoul Maccuɗo Amme Guène Kumba Boubra Sina Leeru Sam Boukar
tan Moussa yollo Kadji yollo Ndondi yollo Banay Gijile yollo Safina FM Harouna Moussa Sara Labba mbani ko noon tigi tedduɓe heeɗiɓe mbiɗa heewi wiide so gandi hisi konnguli moƴƴi jalta hen ala ɗo yano artiɗo wonno ko yewtere moon yewtere maggo no mbiɗen ni wowi yuɓɓinande mon ɗum ko Harouna Moussa Ndiaye gorko mo siwre walla Sare Sukki kaye Baba Yaya e Mamadou Silla kono hande ko ɓe joddiɗen ɗo henna Chérif Dieye e miñi men sehil men dokkuɗo en ko wiyete ko hurum mo duttuɗen on hurum woni Gaye Amadou Malick Gaye gorko mo siwre on noon so tawi haalama ma inde makko siftini yimɓeɓe Gaye Amadou Malick Gaye gorko mo Samba e Samari wuro Mbagne Musi ko on tigi woni tokara makko kono bandiraɓe wona toon paaɗen hande noon ma en mbaɗ violé loi o seeɗa nde wonno yewtere maggo lelorino ha hande ko noon lelori gowɗen ko yuɓɓinde magen mbaɗe rendo ngo ko jiɗɗen haalde ko mbaɗen ɗum maggo kono hande jiɗɗen tan ko nadde hen directement e nder temo tan kaalen ko jiɗɗen haalde ko nde wonno ko haalte hen ko ene heewi sen magi en wawa ƴettata kono fof ko gotum hande bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe ene fof eɗen gandi guila hanki aduna meeɗani wonde aduna foftere hanki hande e janggo ngoni daawe aduna cukagu cagatagal e mangu ngoni daawe gurdam e hen daawal ngal tolniɗa fof wonko toɗɗima kono ɓuri musde e gurdam ko cukagu ande yiide galle baaba ina wonti wiinde tugaje mooƴi gonti baaɗe tagi sagataɓe wadde ladde seeko ɓe hen naate weeyo ɓeya ndiwi walla ndewi e maayo hatgo ɓeya to ceeki jeerende ngam nokkude jawdi gartira e galle baaba tawi nuskani kono hen bange hoddiro salima yaadude e muuyo ko ɗum waɗi haa to o to bange e Afrique bange rewo e leydi mbiyetendi Libya sagataɓe fajoynoɓe gacce mbaɗama e geƴƴelle ndimagu mumen hanki rimtima hande wonnoɓe lamɓe nangirama hande ɗayɓe ɗum waɗi mbiɗen e titonde men hande yewtere men ko libi wonti jeere kalfandi walla jeere maccugagu ko warano hanki wurtinama toon hande woni maccugagu hanki wurtinama hande kalfandi hanki wurtinama hande ɗum noon sikki ala tedduɓe heeɗiɓe Safina FM on paami tigi titonde yewtere men ko libi wonti jeere maccugagu libi wonti jeere kalfandi Chérif aduna o fof hande ene hawji aduna o fof hande ene dilli ende wonno pular ne wiya so hunde dilli horo ƴeew ko dilli ko ƴeew ko dillini ɗum ko sikki ala ko ɗum tagi aduna o fof hande o sengli dillini ko CNN chaîne télévision tonto États-Unis kañum filmuno walla ƴetti ayawuji tonto Libi gilay août ɓennuɗo o
novembre oɗo mo gonɗen ɓe kolliri ɗin ayawoji e chaîne mabɓe télévision oɗon woni sagataɓe rewɓe e warɓe hay sukaɓe tawama ene coode toon to Libi kono ene heerori sabu wona waɗeɓe coodate toon ko ɓaleɓe kujum hono men en coodate toon wadde sen paami hande kalifandi ene wurtina toon to Libi woodino gore en ko heewi haalanoma toon Léon Gontran Damascène Léopold Sédar Senghor en Aimé Césaire en e woɗɓe waɓe noon hay Cheikh Amidou Kane en kaali hen kono e le gonɗen ko e wurtude tarik men ɓennuɗo o kono so wiyama kalfandi Chérif yiyandema adande holko jagguirta ko woni kalfandi e miijo ma eko bittuɗa eko jangguɗa tigi tigi sen mbi kalfandi Harouna Moussa kalfandi woni domination woni ɓurede doole ittede e sago mum waɗe e sago goɗɗo macci gagu mbiyetengu ngu ko halfede ɓure doole walla ɓure gandal itte eko yiɗi wonde ko watte eko neɗɗo kalfuɗomo o yiɗi wonde ko sa ƴeewi gila ko ɓooyi sa yeehi États-Unis par exemple ene waɗi ko wiyete slavery woni esclavage holko wonno esclavage définition mum holko wonno ko dabɓa nafowo ɓe mbiyata ko let's go down Africa fetch their people and make them be slaves ɗum holno piranta ɗum e fulɓe ɓe nanta anglais ɓe jehen Afrique ɓe mbiyani hay nokkude ɓe mbi ko jehen Afrique korkiren toon yimɓe ɓaleɓe gaddenɓe ɗo en e États-Unis he mbaɗenɓe maccuɓe wadde maccuɗo firti ligginte maccuɗo woni kalfaɗo maccuɗo ha e pulaar woni kalfaɗo ɓuraɗo doole baɗaɗo e kalfandi mum ɓe mbi noon yimɓe arɓe Amérique ɓe fof ne mbayno leydi kono ko Afrique naɓe tan ngari toon tawde garata nde belaka ɗum woni koɓe mbiyata Africans are the only society to come to United States against their will ko kamɓe tan goni addaɓe Amérique tawɓe belaka ɓe gadda ɓe mbaɗa maccuɓe eɓe liggine beele wonnoɓe wonɓe ɓe tawno ɗon so duttimi e tarik seeɗa hade men natude tigui rigui e bundi yewtere wonɓe ɓe tawi ɗon ko adi foof yimɓe ene mbiye les amérindiens ɓen nde ɓenni nde ɓe tawi ɗon won wiyeteɓe indien tigui taw jiida e amérindien ji ɓe joni noon ɓe mbi condition ji gonɗi toon ni no ɗi mbayi ñadde ni ma yimɓe jaafo noon hande ma en kala anglais no fewi ɓaade ko esclavage kalten kadi ko ɗum tan koye anglais ɗum yowiri ɓe mbi ko Indians cannot stand the heat that is happening in the United States of America. Let's go down Africa, fetch black people, they will adapt themselves and they can stand our heat and unbearable condition here. Samsinanani. Mawnan. Ɓe mbi enjeji ɗiɗo gonɗiɗi kamɓe ligginten kamɓe gono maccuɓe men ko namdiɗen ko ɓalli mabɓe ɗi mbawa ɗum wadde jehen Afrique ƴeewen ɓaleɓe wonɓe toon ɓe ko kamɓe ɓuuri wawde muñde nguleyki kamɓe ɓuuri wawde muñde caɗele aduna ligginen ɓe ko kamɓe ɓuuri yoddude e maccu gagu kamɓe ɓuuri sellude kamɓe ɓuuri harde kamɓe ɓuuri sellude tigui ɓe gaddi ɓen eɓe liggina ɗumen ɓe ligginta ɗumen noon koye plantation aji ɗi woni guese gonɗe toon ɗe ko ɗum ɗon jibini commerce triangulaire entre holɓen e holɓen Afrique Europe Amérique halfoɓe ɓe gummoto ko Amérique ko kamɓe goni joomen guese en ɓe jogui ko guese kono ɓe ngala main d'œuvre woni yimɓe fotɓe remandeɓe guese ɗe koɓe ndemata ɗon ko ɓe jahara ko Europe ay soɓe baba heɗu no fewi kalatumango soɓe gummima Afrique no Amérique ɓe garata ha Afrique tawde ɓe ndewata ko Europe soɓe ndewi Europe ɓe gadda ɗon produit ji ɓe totta européen ji ɗi ngara gaga Afrique ga ƴetta ga en yimɓe gadda Europe so gaddi kutorto gosodirta ɗum koye wiro simme darorgal e gueɗe goɗɗe ɓe nawa yimɓe ɓe soɓe nawi ɗumen ɓe jeeyoya Amérique
soɓe jeewi yiɓe Amérique ɓe mbaɗe toon maccuɓe ɓe gona e ligginede ƴeew neɗɗo wossodiri e wiru wossodiri e simme e darorgal wossodiri e simme wossodiri e darorgal aɗa andi kay ɓalejo jaggiraka neɗɗo te kamɓe européen ji ɗi soɓe gari so américain ji ɗi mbiɓe cohli ko maccuɓe soɓe gari ga Afrique ga ene ɓe jokkodirta koye lamɓe Afrique naɓe e on jamanu nden toɓere ma en mbaɗi ɗum développé yeeso ɓe jokkodirta koye lamɓe Afrique naɓe ko ɓen kay tigui jeeyataɓe maccuɓe ɓe mbiɓe sayam hol mbiɗo noon wi ko min wi noon ni golle mbayi en dillini histoire seeɗa woni en duttima e tarik seeɗa nde wonno hunde foof e contexte muɗum hunde foof ene waɗi ɗo yowiti jamanu hanki o ene gasa no Chérif waɗiri décrire ni no windiri ni ko noon tigui maccugago nguɗon woni esclavage oɗon yaaruno ɓuri ɗon yajje kono haade enen wona toon paaɗen alay saago tan o tonga enenne koye men tongen mbawen artude eto paaɗen to hande ko libbi paaɗen hande ma en naate jeerende ma en naate maayo hango ma en ndewe weeyo he kono ɓe sikki tan ndewen less nden ɓuuri hen tinde e caɗele ɗe woni hande so tawi en duttimi en mbi holko woni kalfandi Chérif waɗi hen tigui rigui robindo ko gandanɗa hoorema waɗgo dahamme no fewi no fewi e kono aɗa andi Chérif wadde mbiɗa ko nden so tawi tubakoɓe ɓe woni américain ji ɗi ɓe gara Afrique ɓe nawranno ɓaleɓe ɓe ko force wadde ɓaleɓe ɓeɗon ene ɗannotono kono ɗannoraki e beela mumen joni noon ɗanngal hankingal e ɗanngal hande ngal holko serdi ɗum beele ɗanngal hankingal no neɗɗo ɗannortono ni tan ɗanngal dans le cadre général hayso tawi wona nawede Europe walla ko nawede États-Unis walla ko e noon ɗanngal tan e mbadi kupti ɗi ndi hankingal e ɗanngal hande ngal beele kanƴe foof objectif majji ko gotum wonno eyyi aɗa andi ɗanngal kam so waɗama définir ko ɗanngal tan kono ɗanle ɗe gona goote nden sen gari Fouta par exemple mawɓe fuutankoɓe ene ɗannortono ni soɓe ndemi waalo mabɓe ɓe gayni walla ɓe ndemi jeeri mabɓe ɓe gayni ɓe ɓooyi ɓe goni surgaji dabbunde e Fouta he ko juuri soɓe gayni ko mbaɗa ko soɓe ndemi ɓe nattini ɓe mbiya ɓe ɗanno soɓe garti wiye darankoɓe garti nden yimɓe gandi hay sinno ko France jaaɗa mbiyataɗa ka daranke nde wonno nden ko Ndar wonno capital Sénégal ɓe wiyatno Loto kadi Loto Baba Mal wonɗo wiyata mi yata Loto ɓene jahane majjoto Loto ɓe mbiyeɗa jaha jejjito ko gonno ayide mbiyeɗa ka daranke ene waɗi woɗɓe noon woɗɗani ene wawi hay tane taw nani hen nawraɓe ɗo ene tan doole yo jaa pelloya ala min tanamala hen sara yahani eyyi min dañi on sens eyyi moƴƴi mi anda Amadou Malik ene waɗi kam ɓe gandanɗa hoorema ɓe tanira mumen nawama ɗo ko ɓoyani hay ko guerre Algérie tan wonno Samba Sy en tanira mumen jeeyi ɓe gara tan ɓe ƴettirma doole ɓe gara e galle joni par exemple ɓe ƴeewa ko minema e goɗɗo gonɗon enen tato jiidi yumma e baba ɓe ƴeewa ɓurɗo mawnude o ɓurɗo tidde o ɓe nawa kadi ko tubakoɓe ɓe nawa ɓe pelloya ni tan foti wona aɗa weela walla aɗa metta a yahat tan pelloya joni noon ngal ɗanngal jiida e ko mbiyeten hande maccugago ko ɓen nawno ɗumen goho ko welede woni yahoɓe remoɓe ha nattina jaaha ɗannoɓe ɓe jiiɗi ko yewteteru heddiɓe ɓe nawanno ɗumen ko ɓurede doole ɗum ko maccugago e banggue ko kalfani kono ɓe joni ɓe ɓaade ko haala libbi kala hen nawi ɗumen ko gannuma nawi ɗumen ko caɗele nawi ɗumen ko ɓurede doole a haali ɗum nane présentation he woni mabɓe a wonata galle moon ala miri ko kala sal woni hen hay ɗum ne ko so tawi a dañi sens hay ɗum ne ko so tawi a malama huɓere moon ko ɓakke so toɓi on cakkat ha cakkon kasuji moon atay aɗa wone galle a janggani a hormaka a teddinaka an a jaggiraka ni neɗɗo pour yimɓeɓe ka kayitel beɗorongel a yi guiƴe en nan ɗon ɓe nana mahi ɓe nana nawi jinnaɓe mumen Makka
ɓe nana mbaɗa ko welɗumen woniraɓe men rewɓe nana nemi nande si rewɓe beela nana ceeri ɓe natti welede no waji ɓe mbiyata nawi jinnaɓe men makka ana wawa ɗum aɗa yiɗi nawde jinnaɓe ma makka mbiya min de alay saago mi yaha hay sinno mbaɗo maayoya e ladde he ɗum woni ko jolfo mbiyata barsa walla barsak arode kadi so tawi a woni e société he a alɗani a hormaka a teddinaka kala nde kalɗa mbiyataɗa ko ijam marana ko Harouna haali o haalatan ko mayka a ñagora ko konngol dokkeɗa a teddintake kadi an pour an e aduna ma ala hay hurum goto ko ɗum woni ko nawata sukaɓe joni ko a fadaraki reño a fadaraki eyyi ma ala ko nafata alama hay hunde hatta ko ɗum woni ko yaltinta sukaɓe joni nawa ɗumen ko joni wona ɗalle tan mais ko dogde bone société o dogde koyere saabu sen mi waɗnima raconté anecdote goto Samba Lobbude Ban darol o wi neɗɗo goto wonino e nokku omo woni hen omo waasi omo tampi sukaɓe rewɓe kanko tan jimata en toñam o yalti o wone ladde he balɗe 25 o haaɓi makko mayi caggal makko ba makko mayi woniram makko rewɓe mayi o natti o yi neɗɗo ne una e natirde wuuro he ene yimo jimol ene wiya Hammadi yaade ladde ɓooye bonani boni ko artude addani hay hunde te kanko Hammadi o nde artude kadi o addani haydara kadi o rutti woɗɗoyi ɗum woni ko nawiɓe ladde he ko ɗum woni ko warataɓe toon ko wadde so tawi en tongi ɗum ma namdal jibine ɗon beele société men o rendo men ngo no mahori ni ko ɗum yooli sagataɓe ha battoya ha batte halfede e leyɗele jenen ɗe ko ɗum par ce que e nder leƴƴi ɗi foof ha tengti e leñol men ngol ko annabi kalis o fooli annabi neɗɗo no Ndiaye Seydou wini yimɓeɓe jiyatan ko kalis ɓe jiyata gandal walla goɗɗo ɓe jiyatan ko kalis par ce que sa ƴeewi waɗaɓe toon maccuɓe hande ɓe halfaɓe toon ɓe temedere hen ko jangguɓe ne dondi diplôme aji mumen kono nde wonno ngala kalis haala ɓola la théorie n'est pas pertinente par ce que affaire o ɓe mbiyata ma ko le bavardage est un luxe mais c'est l'action qui est une nécessité wadde firti ko ma en garte e responsabilité ji ɗi neɗɗo jangga ha rondo ronka dañde hayɗo liggi ɗum ma en gartu hen saabu leydi foof ene jogui halfuɓe ɗum woni laamiɓe ɗum ɓen wadde ne jogui hen doole tigui rigui eko kewi ɗon ko kono jokkuɗo gonɗa ɗo hade men addude namdal taraɓal walla sen beelama ni jokken ɗon saabu ko presque ko gotum wonata e tongude tan ɗon ko addani walla ko serdi ɗanle ɗe tongude hen seeɗa no mbiɗa ni ha e nder galleji meɗen e nder leyɗele men walla ni e nder leeɗe ɗe e koye mumen nder guure ɗe hen nokku foof ɗo yimɓe dentata ɗon foof ene jogui hen responsabilité Chérif tongi ɗum joni nder galleji meɗen ɗi responsabilité o ko famille o moni foof so wonno Allah windiri ɗum kadi Allah rokkani yimɓeɓe lawol gotol kadi neɗɗo o wuurat o jibinta o wuura o maaya kono e nder gurdam foof ko ɗon waɗate ɗum tagui so tawi yimɓe mbi aduna ko mere min mi jaɓani aduna wawa wonde mere ga ko e aduna liggotoɗa ha mbawa dañde janggo o so aduna wonno mere kay ko wiyete aljanna e joygol ko wadde ma hara wodani wadde aduna wawa wonde mere foof ko ɗo liggate ƴeew hay so tawi en kalani banggue lakara o aduna wawa wonde mere ga so tawi a wuure aduna o a wuurat guurata ko guura ko ñamata ko e ko jarata ko a fewjat ɗum so tawi aduna wonno mere enen fof gonen mere Ndiaye Seydou feere mere nafata sowona e mere Chérif so tawi ɗanle walla ɗangal e hoore mum ko yiilade e yillade hol caɗele padɗe ɗanniyanke o woni risque uji gonɗi e ɗangal tigi ɗangal ko yiilade kadi wona yiilade tan mere ko yiilade wonde e nder yillade ko fadi ɗanniyanke ko ene heewi no feewi
batidortoɗen ko maccugagu ngu ɗannade nde ene waɗi caɗele jaaha tan haysina halfiraka haysina halfaka toon jaaha leela yitude leela artude yumma maayi caggal ma leela yitude leela artude bamma maayi caggal ma leela yitude leela artude guiɗi en ndesa caggal ma ɓurma ɓesgu leela yitude leela artude garta ɓernde ma yoora kos saabu jeeta toon tan koko metti galle rappi wonnoɓe hen jeehilaɓe mumen sa arti a jogota ko jurum e neɗɗo ɗum ko première cause conséquence plutôt deuxiéme o ko sa yeehi an foof e lelde yirude e lelde artude a ala doole jagguirteɗa ko pamare doole nde wonno ladde anda ɓi moƴƴo kono ɓi moƴƴo nandi hoore mum a wawa wonde lawake an a wawa toon wonde jarno to ladde to abada yimɓeɓe gonda ka mare ka tan demba tan jara walla ka tanum demba jeeyi ɗum ko ladde gueɗel gonguel ngel ko haqqille ma wonat tan ko ga so tawi ka ɗanniɗo ɗannoriɗo nafdede mbiyatmi haqqille ma wonat tan ko ga so tawi aɗa woppi ga ene debbo ko holni ko fof kadi ɓerde ma deƴata saabu neɗɗo ko neɗɗo tan hay ɗanniɗo ni mo wona no mo mbiɗa joni o ni mo wona jaaɗo yoltoyde hujjaji wona joltoyde hujjaji o hay ɗum ko risque uji hejjeya neɗɗo ne yaaha tan majja eyyi kono kaari lutti yurmini e ɗanniyankoɓe tan min ɓe mbiyatami ɗanniyankoɓe yurmini e ɗanniyankoɓe tan ko yaanoɓe yiiloyade ko nafata ɓe yaaɓe kay ne gabbe belanteji aduna mumen ɓe ɓen tawi ko yo kalan koye mumen nde wonno mboɗo heewi wiide ay avortement wona reedu lilindu wona neɗɗo yaaha wona reedu lebbi tati en tan reedu bonade wona ɗum woni avortement ko jibina ɓiye hadema jibinde cawa ɗum jibina jangguina neha mbaɗa e mum ko poɗɗa e wadde e mum ko mawna wona huywere ay ɗum woni avortement wadde min mi haalani haala ɓen kalanmi ko haala yiiɓe caɗele e galleji babiraɓe mumen ene jiiɗi ñawdoyde gacce ɗe ɗon jaaha e ladde he jiiya caɗele aduna lepto toon mboore toon jagguire toon maccuɓe mbatta hay yeeyede no dammol watte ni no marchandise watte ni ene hawni eɗen mooli Allah min ko ɓen kalata caɗele ɗe foof kam caɗele ɓurɗo hulɓinade tan ko caɗele kewɗe libiɗe neɗɗo jagge yeeye neɗɗo kadi neɗɗo jaggaɗo o yeeya ko neɗɗo ɓalejo jagga ene yeeya kadi ndewo yeeyande wona omo pour omo yeeye goɗɗo naftorode walla goɗɗo adda kalisi ko kanko kadi babu e hoore makko wiya pour o ɓoccito comme no genre rançon ni way kono otage ni mi jagguma mi nannuma ɗum mi wima pour jalta alay saago gadda kalis ko ɗum woni rançon ko prise d'otage c'est plus qu'un esclavage mais c'est une prise d'otage ɓe jagga yimɓeɓe eɓe guura e dow mumen eɓe kutoro kalis mumen garɗo yiilade kalis sa wi ɗum mi jagguma ɗo henna mi jagguirma kalfaɗo walla maccuɗo ko ma gadda kalis so neɗɗo ala ɗo yehi dow wuuro kay dañataɗo waɗi guesa eyyi ɗon somi naati hen seeɗa yo wajiɓe eɓe keewi so tawi ɓe namdima rançon oɗon jomum heewi ko noddude bandiraɓe muɗum wonɓe leydi mumen to gummiɗa to so tawi ka sénégalais nodda famille ma to so tawi kadi aɗa jogui waɓe no Abou Gayen ni directeur hydraulique nodda ɗumen en calminiɓe au passage e ko way noon nodda ɗumen ɓen joɓanma ɗum kono gaga ɗum ɗon foof kadi so tawi ɓen jooɓi hen sahaji eɓe mbasa woppudema koye source uji claire kalatmi goni témoin jaam eko kalatmi ko aɗa yoɓa ɗum ha para taw ɓe goppanima ɓe jokka waddema kutorgal waddema maccuɗo oɗon no mbiɗani Chérif kono kadi so tawi en jokki ɗon e risque uji ɗi gasata nde wonno ko goto e risque uji ɗi tagui men tigui rigui hande wadde nde ɗon tirode woni libi wonti jeere maccugago jeere kalfandi Samba Sy so tawi aɗa wawi udditande men ɓoggol ngol e 88 628 10 95 88 628 10 95 kala jiɗɗo wassodirde men e joguiɗo yiyande e toɓɓere nde ene wawi nadde 88 628 10 95 mbawen feccude miijoji anniyaji men ɗi ko goto risque uji ɗi no mbiɗen ni ene yaaji
bisimilla musidɗo. so wien Haruna Ndiaye. A salminama juram. Sawa ko Ibrahima Diallo, Mamadou Diallo Juude. Diallo sawa aɗa selli. Sawa alhamdulillah, mi heeɗi waɗa félicité Chérif, c'est très clair kam ko haala ko. Ibrahima Diallo gorko mo Juude Chérif o aɗa andi ɗum o minen jangguide gila lycée ha min dañi bac min jaadi université ko ɗon min certi. Ibrahima Mamadou Diallo gorko mo Juude mi salminima mi juurima mi weltanimama e natgol ma. Chérif holko mbiyatamo hadema en jokkude. ndeysan o jarama o ko tordo Samgar Juma e jama tordo mona tordel gorko mo Juude jaaɓe sar babaɓe neɗɗo jiɗɗo développement neɗɗo jiɗɗo jangde neɗɗo teddinɗomi an ɓuuri mandude ko kalarmi ko kono noon kadi ko neɗɗo jiɗɗo débat on jalla ɗo ko neɗɗo jewtowo on jalla ɗo won ɗo Ibrahima min jaggodirto ñande fof e ɓuuɓeje kaskas en walla Juude en kala nde min jiidiri wona noon tan ko yimɓe jewtat kalat kadi kaɗo haala mbaɗa yanna mamin duttono ɗum mini makko mamin jewride hen tigui rigui a jarama Chérif noon tigui jettirten Ibrahima Mamadou Diallo Juude naaɓe kala en jettiɓe en calminiɓe kamɓe foof e dow inde Silla Mamadou Beñu Ganna Sam Mariama Mawlo Baroga mo guiti wuuga ɓerde mbarodi. no mbiɗen ni risque uji ɗi Chérif eɗin jaaji ko ɗum tagui men joɗade hande mbaɗɗen nde ɗo titonde woni libi wonti jeere kalfandi jeere maccungago tigui rigui. so tawi noon ko on risque tigui joƴƴini meɗen wadde firti risque uji ɗi ene mawni. so tawi no mbinomi nane ni an gonnoɗo dimo hanki an gonnoɗo lamɗo hanki no mbimi ni laamu ma rimtima kala ko wonno anniya ma yoolima peeje ma fof joolima e eredu wadde firti ko on risque kam risque ɓurani ɗum bonde ɗo sagata yahatno ene fawi hoore mum ɗo towi ene tini hoore muɗum ruttima hande ko geƴƴelle goni e juuɗe muɗum ko ɓe ɓurɗa rimɗude kalfuma kadi hoto goɗɗo en halfuɓe ma ɓe ko safalɓe gona hay ɓaleɓe hono ma ɗonne kadi ne jari haalde saabu yimɓe ene teddini safalɓe Sénégal naɓe ene teddini neɗɗo goɗɗo mo jeyaka e Sénégal kono alaɗo Sénégal najo teddina e nder aduna o. on calminama lawol ɗimmol hettiyankoɓe Safina FM 98.2 tawi sawtol ngol ene ɗofo ɗo e Scat Urbam Grand Yoff min calmini on lawol ɗimmol ko yewtere moon yewtere mago tigui rigui jokkinde wonno radio ngo ko noon adori ko ceerno mawɗo Khalifa Dine kañum tigui woni joom radio ngo kadi ko ɗum woni condition ji radio ngo alay saago so waktu o yoni rokke ɗum ha timma kadi nde wonno hono radio ji baɗi noon kadi diine o ene sohli ɗum nde wonno diine yajnirte ko communication. ɗum waɗi en garti kadi jokkande mon yewtere mago tawi eɗen gondi e musidɗo men Chérif Mouhamed El Habib gorko mo siwre waso wayre kono kadi eɗen gaddi kadi miraɗo meɗen ene waɗa observé Gayi Amadou Malik ko noon tigui mo gorko mo siwre Thiamɓe on noon foof kadi on calminama lawol ɗimmol. so tawi en jokki yewtere men hande no mbiɗen ni yewtere meɗen ko libi wonti jeere kalfandi libi wonti jeere maccungagu kono journaliste goto mawɗo noon to RFI ni wiye Alain Foka o wi nul n'a le droit d'effacer une page de l'histoire d'un peuple car un peuple sans histoire est un monde sans âme. o wi hay goto ala jojjande momtude hello tarik rendo sabu rendo ngo ala tarik ko rendo ngo ala wonki. wadde so tawi en tongi ndeɗon yiyande firti ko nokku fof ene jogii ko gonɗini nokku fof ene jogii ko heɓli ko gandanɗa hoorema ko ɗum woni fina tawa muɗum aroɓe ɓe ko ɗum tawata ɗon ɗum woni coñce muɗum ɗum woni aadaji muɗum eko way noon ɗum fof rentata woni ko mbiyeten culture koko pinɗen tawɗen ko kono hay ndimago meɗen ko emen jeeya neɗɗago meɗen ko emen jeeya
nde wonno ko ɗum fof rentata wiye neɗɗo o ko neɗɗo sabu neɗɗo no woodi kono kadi neɗɗo kadi no woodi neɗɗo ka neɗɗo tan no yimɓe fof a wana jinne a wana malayka Allah tagi yimɓe tagi jinneji e ko way noon on ko neɗɗo kono kadi ene wiye Amadou Malick ko neɗɗo wona ngala neɗɗagal haalate ala neɗɗagal wonde ko serdimo e jinne ko walla ko serdimo malayka ko wona toon ko neɗɗagal gongal e makko ngal woni pinal mum woni haqqilantagal muɗum e ko way noon kono tedduɓe heeɗiɓe wadde firti ko ndimagu ene weeli ɗum waɗi liberté ene weeli jeyde hoore mum ene weeli so en paami to banggue mo kalduɗen o par endroit jeyde hoore mum ene weeli liberté ene weeli ɗum waɗi so tawi en gaddi ndeɗo toɓɓere kadi en joddima e Cherif jiɗɗen ko jaltinen ñamri bandi fayida e konguɗe meɗen tawi haala ka hay so tawi ala dakamme ene mema wonde wonno wonko haalate wawa wadde dakamme sabu alay sago muusa eyi muusirani jafoɗon sabu wonde contre attaque walla attaque e hoore mum kono ko alay sago haale sabu ko yonti fof haale nani gonnoɗen ko e caɗele bawɗe tawde ɗanniyanke e ɗanngal risque uji ɗi kalnoɗen ɗi ha garɗen e risque mo gandanɗa hoorema woni maccugagu hande peñgu libi ngu hesɗani sabu gila e Kadafi aɗum wonno toon haalaka caggal Kadafi aɗum heddi toon kono nde wonno leydi ndi ala lamɗo keptinaɗo banggue international o wona on yimɓe leydi ndi e koye men fof nandiri firti ko libi ala lamɗo keptinaɗo banggueji ɗiɗi gooti ko ɗum surti gueɗe ɗe fof sabu hankadi mafiyaji ɗi so kewi tan leydi ala laamiɗo lamɗo o kadi hen banggue yadani e goɗɗo o alay sago daña solution ji no bonniri golle ɓen kono maccuga ko ɓooyi libi guilay Kadafi kono muusi hen ko ɓaleɓe tan eyyi ko ɓaleɓe tan jaggate ko ɓaleɓe tan dahate ɓaleɓe tan battate maccuɓe toon to libi awduno fof sa ƴeewi way kono ɓalejo ko kañum woni race inférieure kala ko Allah tagi way kono ko ɓalejo ɓuri hen naskede way kono ɓalejo ɓuri nuskude beele en ngala haqqillaji wawde habtade ɗum noon beele aduna men o kal fandi ne jogiiɗo place ma en jokku ɗum jewtiden ɗum e Cherif so tawi en garti ɗon mbiɗa yiiɗi dippa hen seeɗa e yiyande ma annene tawama hande wittoji baɗaɗi ɗi kadi hay so tawi wona wittoji so tawi a tacci maayo Sénégal enen koɗɗen ko frontiére maayo ngo tan lombi hakkude men e Mauritanie sa yeehi toon to Mauritanie to ɓaleɓe woni hardaneɓe muɗum woni ɓaleɓe haalpulareɓe walla sarakulleɓe ene mbatte ron maccuɓe ene mbatte ron liggorteɓe taw joɓetaki coode nan toon to Mauritanie to nan toon Samba Sy ɗum ko safalɓe goni toon sa yeehi Égypte Sinay to caɗele mbanno to attaque wanno ɗeɗo balɗe ha waɗi temmeɗe ɗiɗi e pawɗo mayɗo o ɓaleɓe ne liggine toon ne mbatte maccuɓe e nder Égypte e hoore muɗum taw hayso wona Sinay hande noon ko libi joli nde wonno ko kañum kewi hande ko libi haala hen kono ɓalejo kala ɗo woni e mbadi kupti ɗindi ɓalejo watta ko maccuɗo sa yeehi Amérique police américaine o e hoore muɗum ɓalejo ɓe mbaɗani ɗum ko neɗɗo par ce que ɓe cikkata ko ha joni Afrique koɗɗen koye leɗɗe koɗɗen koye barbore walla koɗɗen koye dibiriɓe wadde firti ko ɓalejo
alay sago micco ƴewro hoore muɗum anda ene yeebawi oɗo aduna eɗen jogui fodde eɗen jogui ko poɗɗen wadde goppen français fa mo kalateno kaalen ko poɗɗen haalde ko wonko kewi ko ɗum ɗo foti haalede Chérif hol yiyande ma hen e ndin kalfade ene laaɓi ɗo Allah par ce que ay sa haalano ɗum ɗo komi jogornoɗo wiide ɗum a yimɓe heɗotoɓeɓe ko maɓe jaafo nde wonno ma wone maɓɓe ɓe ganduɗa ɓe kam nanani ɗo henna hande ko weli ɗumen nde wonno il faut toucher du doigt le problème vrai débat o ko ɗum ɗon wona lever immunité plutôt parlementaire Halifa Sall walla franc CFA ko esclavage en Libye ay neɗɗo ɓaleejo kañum e hoore mum adi jaggirde hoore mum jasɗo ko kañum e hoore mum hettini hoore mum less boɗejo kam sikatten ken gona yimɓe beele wona ɗum ni addi heesal yewtere men ɓennunde arabi o yo capato o yo tubako o yo ɓe mbattan ken gona yimɓe par ce que ko ɗo henna Hitler ñaami reedi mum ha heewi wi ɓaleɓe kandiren koye duppede ɗo igol wi l'Afrique est un continent ahistorique du monde peuple de barbares aux origines vagues et inconnues. Oui, avant les Pyrénées c'est la civilisation mais au-delà des Pyrénées c'est la barbarie. Kono Sarkozy lui a pressé le pas ko tubako woni ko boɗejo e hoore mum woni ko waɗani ken yimɓe tawi ko ɗo e université Cheikh Anta Diop ko ɗo kadi jomum haala ɗum ɓaleɓe ɓe lamɓe ɓaleɓe ɓe nde wonno temedere hen ko ɗaminiɓe koye mabɓe ɗamini mbiya ene poyna ɗum waɗi ɗo ene mami waɗa entre parenthèse ñanden sa ƴeewi won forum wonno ɗo ene ñande hen mbaɗa weltani lamɗo leydi o ñande Macky Sall wiyata les états africains doivent prendre en main leur propre destin ñande hen mbaɗa welti ñande hen gandumi haqiqa ko lamɗo yimɓe jogui saabu won ko haalata ko hulno haalede kono kadi Chérif min komi animateur mami namdo ɗon namdal gongal beele ɗiɗon haalluji foof hayso tawi ko parenthèse o ene wawa yaaja seeɗa beele ɗin haalluji foof ko haalluji jettiɗi walla ala ko haaluji pefindaɗi tan eɗen kala ha yimɓe nana kono au fond wona ko ɗum woni ko watte ko eyyi ko haala ha yimɓe ndeeƴa tan saabu so wiyama enen poti kay ko ha ndeeƴen tan babo so golle dawi kay aɗa nden potani gore men fof ne andi goɗɗo wawi ɗum Abdoulaye tawi ummoy redam min liɓar ummoy redam min liɓar ma nannaki ɓalejo ko maccuɗo tan kañum e hoore mum adi wonde maccuɗo yimɓe heddiɓe jaggiri ɗum ko maccuɗo par ce que sa ƴeewi ay ko mbiɗa police américaine ko babo won hen ni ko wankuɗa famde nde wonno a waɗani civilisation américaine ay to Amérique to ɓalejo kedata tan koye basket walla football ko ɗo henna sen garti Afrique Burkina Faso ɗa yimɓe nana kala Thomas Sankara sa yeehi Congo Patrice Lumumba aɗa andi welani haalde yimɓe cuusa haalde ɗum kono wariɓe tan ko Félix Houphouët-Boigny et François Mitterrand amol bin noon wi ko min wi noon Martin Luther King wari ɗum ko discours mum ay havadirim wari ɗum ko CIA mi hoyɗi babo goso boni limore ayata ko CIA wona ko arme wona ko circuit ji mbaɗoji enquêtage ene ko yimɓe joguiɓe doole ko ɓen mbarimo guilo o wi o hoyɗi I have a dream that one day my 4 little children will be in a society where they won't be judged by the color of their skin but by the power of their contents o wi o hoyɗi wona koyɗi dabbude de il faut faire la différence entre un rêve et le cauchemar saabu wona fowru cauchemar woni koyɗi dabbude aɗa hoyɗa ka meeɗa ko jogorani wonde dream mo Martin Luther King wi ko haali ko 68 o wi noon kewi ko 2010 nde Barack Obama laami nde ɗum waɗi Alain Foka wi Martin Luther King va sourire dans sa tombe o wi o hoyɗi ɓiɓɓe makko nayo ɓe o woppi ɓe en hawni affaire o ko way kono ko projection ko kollaɗo ko yeeso ko kollaɗo o wi o hoyɗi ɓiɓɓe makko ɓen ma jooɗo ene jewtide ɓaleɓe ma gon e leñol ngol ganduɗa ngol ɓe ñawirtake guri mabɓe ɗi kono ɓe ñawirte ko mbawka mabɓe an babou mari a yejjiti ko ɗo henna tan wonno ko nane tan wonno nde ɓe garata ɗo henna ɓe jaggi ɗo henna Nelson Mandela ɓe cokki ɗum duuɓi 27
Nelson Mandela holko wiyanno African National Congress woni le congrès national africain holko wiyanno nde o jaggande so woni toon ƴew ɓiɗɗo ɓii ko debbo ko kañum aranno en haalan yimɓe ko bamum wi par télégramme walla par lettre o wiyata ko my father say I will not accept to be free to the time where you and I my people are not free I will come back mi wona gartowo mboɗo wona ɗoyna taw enen heddiɓe walla ono heddiɓe jagguira ɗon ko maccuɓe mami artu ene waɗi kay yimɓe salinoɓe nden Thomas Sankara wiyata impérialisme ko ɗo henna yo yimɓe ɓe ndema mumen totta ñotoɓe mumen totta awoɓe mumen totta aynaɓe mumen fof taw ko ɗo il imposait à ses autorités étatiques de s'habiller traditionnellement o yo yimɓe jaaɓe arme heɓe horoɓe ɓorno costume-aji no tubakoɓe ni yoɓe ɓorno comci Afrique naaɓe ɗiɗon comci mbiyatano ko Sankara arrive yimɓe ɓe soɓe dawa e nder bureau ji maɓɓe e gouvernement ɓe ɓorno ko teniji ɗi nde wonno koɓe ñemboɓe ene battini ha joni e Burkina kono soɓe coynima soɓe nani Sankara nde wonno Allah ne waɗe mum ɓayre so yimɓe ne gulla Sankara arrive yimɓe ɓe ɓorno fat ɓe ɓorto tan ɓe ɓorno comci ɗi ɗum waɗi comci ɗi guinnira Sankara arrive aɗa heeɗi ewa ngara jaaha Congo Belge Patrice Lumumba lumbinoɗo bempe Patrice Lumumba ko kanko soka lebbi nde Congo heeɓi indépendance mum nde Congo heeɓi indépendance mum nde o yalti nde sinno o yinno ko laamade o wona président kono o totti ko Kasavubu yo won président kanko woni premier ministre kono ƴeew goɗɗo ari ene wiya la commissaire mo waɗi commandant mo arduno jam fimo jokkodiri e tubakoɓe kadi mbarimo ko ɓaleɓe tan mbarata ɓaleɓe ɗon ma en dutto e responsabilité mawɓe ɗo haala ka welani ay tane en wonnoɓe ɗo henna ɓe wiyetenoɓe ko Alboury Ndiaye en yo ko Lajjore en walla ko yimɓe ndenden non mais il faut appeler ça par ça wone mabɓe kañumen jañi maccugagu ngu a arat a wonat ɗo mbiya ka lamɗo yimɓe ne kulma tuba ko ara addanma koppareje walla addanma ngaalu jagga Amadou Malick jeeya ɗum aka nafani yimɓe haydara ko ɗo Senghor woni ene wiya yimɓe femme noire Afrique woniri ɗo hen kene yima Joal ene yima Fadioud ene waɗa poésie mum salaki ko tubakoɓe mbiyatno ene kay ko joni ni dañƴen haaloɓe haala tubakoɓe kucciroɓe tubakoɓe ne kalda e mumen kono sen duttima caggal seeɗa e tarik oɗon mo kalta hay Senghor e hoore muɗum haalino no président Macky Sall en kaldini no président Guinée haaldini Alpha Condé kono min beele ɗin haaluji fof ko haaluji ɗi gandanɗa hoore ma ko jettiɗi saabu Senghor sokama 42 somi yejjitani ko 42 ha 45 woɗɗodirani ɗon kono ko ɗum ne jeeya e ko sokimo kono ɗum ɗon fof wona ron paaɗen kono ene yuɓɓi ene moƴƴi yimɓe dutto e tarik seeɗa saabu ko hanki addi hande kono ko hande addata janggo o alay sago wonɓe hande ɓe laamiɓe hande ɓe e enen hande société o ko enen mahara société janggo o wadde so tawi a tongi joni gartana kam e ko ɓuuri yawde e kalfandi no ɓaleɓe kalfira e aduna o ni wona Amérique tan wona Libye tan wona ko partout mi haali joni Mauritanie hoore muɗum safalɓe ɓe no kalfiri ɓaleɓe ɓe e waɗeɓe ɓe dans le cadre général no kalfiri ɓaleɓe ɓe haade mi yettat toon ay no mbiɗa Senghor haali ha sokama 42 walla goɗɗum ay ɗum ɗon koko wiyete comédie sociale ko tan way ko neɗɗo wonda yimɓe ko jimi wiide beele hay haaloɓe joni ɓe wona on comédie sociale woɗɗani ko comédie sociale tan ko théâtre tan ɗum woni ko mbiyatmi ko haaloɓe fof jettima a wondat ɗo henne Amadou Malick ko gujjo ko jawino yamba ko jarawo sangara ko barawo yimɓe ma e janggo e jaam mbiya neɗɗo moƴƴo est ce que barawo yimɓe ko moƴƴo c'est de la comédie sociale c'est de la tricherie
ay c'est une autorité qui fait le faux et la manipulation ɓe kalanta yimɓe ko poti haalde ko ɓe kalata koko gandanɗa hoore ma ko ene taga ɓe dejje saabu lundade tubako e laamu ɓaleejo firti ko a ɓooyata e ko ɗum itti ɓe limtuɗa ɗo ɓe fof jomum waɗiri noon ko mbete ne ɓooya kono noon en même temps mbete ma yimɓe ɓe nana mbi omona de haala men ay lamɗo Nietzsche wima l'état est un monstre froid qui ment froidement. Voici le mensonge qui sort de la bouche de l'état. Moi l'état je suis le peuple. En mettinande noon jomum wiyata ko min woni leydi ndi ko min woni yimɓe ɓe ha neɗɗo wona tan ko neɗɗo kadi sa yeehi Mauritanie min leƴƴi ɗi fof so ndendi cikkarmi ɓuuri yawade enen ɓaleɓe safalɓe ɓe gona arabeɓe koɓe safalɓe le terme nour ko ummi koye lumiére naar woni jeygol anani linguistiquement parlant wona ɓe mbiya ko nour ɓe mbiya ko naar woni jeygol aɗa heeɗi ɗum waɗi ñanden mbo dugde e waji goto o wi nulaɗo ko naar mbimi ha on wona naar ko arabe ko ɓuuray yanke wona capato on kay ko arabe kono libi beele ko safalɓe ɓeɗon naaren ɓe mbiyataɓe an nuurɓe beele ko ɓe ni goni toon beele wona hay safalɓe wona hay arabeɓe ɓeɗon wona hay ɓen est ce que nattani e ko ɗum ɗon saabu Bilal yaaduno koye nelaɗo sallallah alih wa sallam kono jagguirano ko maccuɗo e woɗɓe waaɓe noon toon waɗa so tawi en ƴeewi hunde ko ɓooyi nelaɗo men sallallah alih wa sallam yiɗano ɗum kono ɗum kewino avant muɗum pendant muɗum e après muɗum aɗum jokki wadde safalɓe ɓe wona naaren ɓe tan ma raw e koye men mbaɗi ɓaleejo race inférieur kono hay arabeɓe ɓe koye men ne mbaɗi ɓaleejo race inférieur abo mata anda so ceerno felliti yaɓɓude bindi ɓuuri bonde human binni arabe pelliɗo hefirde ɓuuri bonde e kefere tan jibina tan en woni kefere arabe mo gandanɗa hoore ma ɓurano haala koye ɗemgal mumen walla woɗɗani ɗemgal mumen so felliti lundade kañum ɓuuri hefiridde ɗum woni mataw ɗo mbiyeten gando mo andinani majjuɓe gandal mum ko jiiba ayi gandal ma so Allah wurti galo e wofirde ngalu mum ngu wasɓe mborama so Allah wurti gando e haalde ko wona gonga human binneɓe mborama par ce que ay sa ƴeewi wona leyɗele mi wiyata Mauritanie tan ko wona yimɓe ko maccuɓe ɓiɓɓe maccuɓe mbiyata ne jiilo toon maccuɗo mo meeɗa halfude bammum walla tanum meeɗa halfude hay goto wiyata ne jagga yimɓe ene wiyata ɗumen maccuɓe Amadou Kari fabrication locale en calminimo ɗon en juurorimomo ɗum ɗon so ɓenni babou arandi affaire o holko woni kala joɗoriɗo ɗo henna gonga ene joɗoriɗo ɗo henna haalande yimɓe haala Allah ene joɗori ɗo henna hollude mission mo nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam joguino ala maccuɗo ko wattindi hen koko Cheikh Oumar Al Foutiyou garowo e wuuro tawa onon foof oɗon goni heferɓe fella ɗon diine haaɓe normal ha watta wuuro ngo julɓe foof no Abdoulaye ta wiyata ni jaaɓe Allah Oumar ɓen ni tubnowo heferɓe watta ɗumen julɓe on kasi welama daña maccuɗo kono hay goto susa wiidema ko o woni maccuɗo Cheikh Oumar alano maccuɗo on yaɓɓani bindi mum nde wonno wanno ɗum ɗo en tan ko gueɗe Allah ene fof ken maccuɓe Allah so neɗɗo noon wi ene yiilo neɗɗo ene waɗa ɗum maccuɗo ko ɗon gaddiɗa wofde danam nde ko nde dow wona ceerno yo wona galo yo wona gando yo wona lamɗo yo wona waliw yo wona annabi yo sa wi aɗa jagga neɗɗo aɗa waɗa ɗum maccuɗo ma ko ɗon gaddiɗa wofde par ce que hay droit de l'homme manam première déclaration de la civilisation de la annene ha horam nde kangaɗo wi des droits de l'homme o wima ko tous les hommes naissent libres et égaux an holno jibinirtiɗen poten rip mbiyaɗo waɗa maccuɗo ɓen ma en garti muɗum woni droit de l'hommiste en ɓe saabu kamɓe no mbiɗa ni e article 1 ɗum ɓe kaali yimɓe foof jibina poti holto ɓe goni ɓeɗo dilli foof ene dilli holto ɓe goni sen jokki seeɗa Chérif ma en gaare ɓen ɓe mbiyam ɓe aɗa andi
hay so tawi kalifani ndiɗo ene woodi hanki kalifandi woodino en kaali ɗum ndiɗo kalifandi hande ari beele aduna o wonani e wurtude ko ɓenni ko so tawi gonnen ko wurtude ko ɓenni ko hol ko tambi ɗum beele ko colonialisme gonnoɗo guila hanki o ko kañum woodi hande walla wiyanoma enen en keeɓi indépendance en jeeyi koye men beele ɗum ne laari meeɗa laatade hol sababu colonialisme meeɗa iwduɗo ko folklore tan koko waɗa déguisé tan par ce que ganda goto meeɗi wiide refuser la colonisation aɗa heeɗi de l'esclavage accepter de fréquenter l'école française signifie refuser de la main droite ce qu'on accepte de la main gauche. Mi jaɓani esclavage, mi jaɓani colonisation, mi jaɓani colonialisme, kono mi jaɓi mbaɗa yaha école mbaɗa janngoya binde tubakoɓe firti ko mbaɗa jaɓa halfede ha joni. Imagine toi ɗo ɗo gonɗen kala diplôme mo ummaki France jomum jaguirte ko jeeyo centiraji. Hay école aji formation ji ɗi ni so tawi mbaɗa publicité ji sahaɓe mbima oɗo diplôme ko équivalence e diplôme tel école français ko complexe ɓaleejo ene jogui complexe tan e faiblesse e neɗɗo boɗejo te Senghor kay ko ɓaleejo meeɗi wiide j'ai enseigné le français aux Français de la France. ɓaleejo bawɗo jangguinde tubakoɓe tubankore to leydi France on kay aɗa andi firti ko tubako kam ɓurani ɗum. Cheikh Anta Diop carbone 14 hol baɗɗo ɗum fof so ɓenni ɓaleejo yo hormo hoore mum ko Cheikh Oumar Foutiyou tan so Cheikh Tidiane Chérif ɓenni Cheikh Modou Khalid ɓenni kañum waɗi tan e diine he ko hay goto meeɗa wadde ko hay goto waɗani so wonano kanko kon capaton kon ɗo mboɗo won walla won hen wiyoɓe battimi maccuɓe ɗo en ɓe gonanno ko maccuɓe kadi koɓe maccuɓe ni hol dalil koɓe maccuɓe par ce que tanir an sa tawani bammani halfe hay goto tanni halfe holno kalfirta non mais pour être prince il faut être fils d'un roi kono ɓe ɓuuri doole ɓe ɓuuriri doole ko ni ko enen goni ɓe dentani ay seul on peut être fort mais ensemble on devient invincible neɗɗo goto aɗa wawi tidde kono sen denti en mbiyeteke en kaɓo en c'est à dire il faut yimɓe jaafo noon pulaar o wona traduction o wawa ɓendude no fewi so tawi ko neɗɗo goto wawi foof so yimɓe denti ɓuuri ɗum il faut juuɗe coɗodira pour laaɓa enen ko ɓaleɓe hono men jahara enen jamfo ɓaleɓe hono mumen enen jokkodira e woɗeɓe a yiyata mukk ɗon tigui ko Afrique naaɓe jeeyata ɓiɓɓe Afrique naaɓe e hakkude mumen walla yalla so tawi juuɗe Europe nan hen holko nanni ɗum hen nanni ɗum hen koɓe gembat ko barriére ko gembe ay saɗa yerƴe ko teddi yatawaɗa ɓagguiɗo tiiɗi won koɓe mbaɗa a yani ɗe balɗe won kewi mi yiiɗa innude ni par ce que wonɓe réseau sociaux ji he ene pilma tan vidéo ji hande ɓe beele tan ɓe jana e ceernajo janggo ɓe beele tan ɓe jana e lamɗo ɓawa janggo ɓe beele tan ɓe kaala e ma ɓen wonɗo pawi ko mbaɗata ko de ay neɗɗo fof deppuɗo ko biɗen tawa ɗum gonɗo ne fiyaɓe wonɗoɓe pawi ɗum de ko gembe eɓe jogui doole caggal ɗeɗon doole ko ɗen jilete kadi ɗen doole sa ƴeewi ko tubakoɓe goni caggal mum kono ɗo sa ƴeewi Afrique naaɓe ene jagga ɓiɓɓe Afrique naaɓe ene jeeya ɗum juuɗe Europe walla juuɗe tubakoɓe ko ni tan goniri hen ɓe mbiyatama ko emin jiiɗi halfuɓe koreji maɗi an ɓaade sa haali toon aɗa heeɗe won ko mbawɗa toon ka lamɗo walla ka galo sa haali eɓe keɗoma basɗo ene yurmini tan dah kalis nani ha wayno leydi mbatama ɓeydo arɗude jagguɓe haalde mabɓe haalanɓe ko wona gonga andinɓe koɓe maccuɓe jagguɓe mbaɗaɓe maccuɓe mbaɗa no jiɗɗa ɓe mbayani mbata minenne mamin jaaji par ce que sa ƴeewi mami haalani gueɗel gotel babou men asat watte hen hakkille ma nden ligue des champions match uji ɗi mbatte ko so futuru fandima a famani soɗi pawte kadi ɗi pawte ko hedde 14 heures en waktu juulu film yon mabɓe kono film yon foyetoji ɗi pawete ko waktu juulu telenovelas eyyi mata eɓe kala julɓe ɓe juuloyde woni julɓe ɓe pittali mumen mbewi ɓe julɓe jasɓe ɓe julɓe ɓe gona julɓe haqiqa ɓe julɓe yeliɓe ɓe eyyi ɓe kala ɗumen yeɓoyde ɗum nde ɓenni nde ɓe gandi ɓe juuloyde plutôt nde ɓe gandi oɗon moyen natti ɓennude ɓe jangguina yimɓe ko wona diine l'islam walla diineji goɗɗi e leƴƴi ɓaleɓe ɗi ɓe jangguina ɗumen ɗum to école to ɓe gandi ɗum ɗon natti marsude ay joni sa watti hakkille ma e katon film won film uji mikeji ɗiɗon
sa watti hen hakkille ma yenane ko diine heferɓe ɓuuri hewde ko sartere ɗon ko ɓe mbaɗa ɗum koye ancré e hoore cukalel ngel guilen famɗi ɓe mbaɗa ɗum hen ñande foof tan ene waylo ñande foof tan eɓe gadda domination goɗɗo an ɗo gonɗo sa dañi visa tan a yahat ma wayru ɗo min kalda woye mawo somi wiyama asa ƴeha États-Unis futuru mi tawata kam ɗum ko noon quoi par ce que aɗa andi addi jalari ko basal mo ala wa ene saɗi ɗo rimɓe kono so tawi yimɓe fof miijorima hon noon woni ko anduɓe mbiyano fuite des cerveaux so andu fof dogi hol haɓantoɓe leydi hol haɓantoɓe guindi kono somi rippi seeɗa e nden toɓere ha hande Chérif sukaɓe Afrique naaɓe ene jeeya e nder Afrique tawi ko Afrique naaɓe hono mumen jeeyataɓe kadi jeeyataɓe ko Afrique naaɓe kono particularisme gonɗo hen o ko waɗeɓe jeeyata ɓaleɓe ɓeɗon ɗum foof won ko woni caggal ɗum foof won teptiɓe hen nane mi haalino laamu Libi Khadafi nde warande min mi haalino e Facebook ɓoyi min mi yadani e lamɗo biɗo ummaki e lefol laamu Khadafi wonno ko alano ko démocratie politique kono omo jogino démocratie économique ɗum yimɓe fof ne gandi ɗum yimɓe fof ne ceedi ɗum kono no mbimi nane guila e makko de kalifande nan toon to Libiru kono Khadafi doole mum wonno ko kañum ena salino occidentaux ji ɗi ɗum waɗi ha nde añɓe makko ɓe laawi kari otane heppa ko ara kono ɗum firti ko Europe ene jogui doole Afrique ha hande so tawi en mbiyama indépendance Congo mino indépendance caca indépendance ala e Afrique ala leydi joguinde indépendance taw ha ndina la je défie quiconque biɗo Afrique en jogui indépendance ala Sénégal e horum ndini gurɗe ndi ala indépendance de lamɗo France garɗo foof kañum laami lamɓe men lamɗo France garɗo foof kañum laami Afrique occidentale française ha joni woodi iwani hoto tampin hoorema kala ko dilli Ghana ma yi British uji ɗi gara Angleterre maɓe dillu aɗa faami kala ko dilli Sénégal France sikkata ko fittandu mum mema force Barkhane holko waɗata Mali Afrique naaɓe gonɓe tinani koye mumen Mali so tawi ndolon France koɓe gaddi kon ko ɗum ɗon itti terrorisme e nder Mali force Mali o holko woni holko nafata wona toon affaire o ko dow woni ken ɓuraɓe doole tan kadi tagui men ɓurrede doole noon kono Chérif wini jagguiɗen koye men ko en maccuɓe ha hande donc so tawi neɗɗo noon a waɗi hakkille ma oɗo kanko ɓuurma ala ko mbawɗa haalde e yeeso makko kene naññamo par ce que kala kaɗa haala mi heeɗima hanki e chaine goto ko même débat wonno waji goto wi omo haalde e ambassadeur goto o wiɓe onon ko tagui on mbawa haaldude e occidentaux ji ɗi kaldon e mabɓe ko leeri o wi ay affaire o no waɗi compliqué komin kalata ɗo saaha ko wona ɗum min kaldata e mabɓe kadi enen fof eɗen gandi ɗum saaha no jirata ɗo président ji men mbaɗa furieux no jirata président ji men laawo discours aji mumen e ko way noon soɓe jeehi COP 23 soɓe jeehi sommet ji ɓurɗi towde France Afrique c'est quoi soɓe naari toon ɓe jurmi kintu ɓe neroro ɗo tan wonno ñanden Donald Trump e lamɓe Afrique hay goto yeddata kam wonande yebɓe
lamɓe afrique mi limataɓe won lamɓe afrique ko ɗo gone foɗodirde juuɗe jungo Donald Trump woni fof ne heeño nde Macron Emmanuel Macron lamɗo France hande nde laami fo wani une semaine lamɓe afrique heɗotoɓe no gandi kalanmi ko ɗo mbaddi ida moni foof ne heeño mbete ne ade waɗede recevoir au nom de quoi e indi holɗum alay sago yimɓe jogo responsabilité koyemumen alay sago afrique wona afrique konngol afrique ngol wonɗo ummi ko afrique wonno afrique wonno afrique woni neɗɗo ɓalejo afrique woni nokku mo ɓaleɓe koɗi ɗum waɗi sa yi ɓaleɓe ɓe e tarik ɓe gañi waɗe ɓe autant pour moi e tarik ɓe gañi ɓaleɓe ɓe ko parce que afrique oɗon firti ko nokku mo ɓaleɓe koɗi wadde kamɓe ɓe gona africain ji kamɓe koɓe maghrébien ji ɗum woni koɓe notorto ɗum noon alay sago lamɓe meɗen ɓe gartir hakkillaji meɗen Chérif ko ɗum tigui pusara meɗen e namdal gongal holto lamɓe men goni caggal ɗeɗo dilli foof caggal ko haalte ɗo ko foof ɗeɗo caɗele foof holto lamɓe meɗen ɓe goni koɓe ɗaniɓe walla koɓe mumɗuɓe ɓe ɗanaki ɓe mumɗani eɓe no kucciri hen tagui ɓe deƴƴut tan ko temedere mabɓe kadi ko maccuɓe tan naforogo woni en metti haalde quoi ay nene ko sugoñi ɓuuɓi yimmo kaldata ɗum ay mo tagui ɓe deƴƴude les gars il faut appeler chat par chat waɗi ɓe deƴƴude ko temedere e mabɓe en cuusa kam wiide kaari walla kaari kono temedere e mabɓe ko maccuɓe tan a faami mi wiyani maccu ngago en tant que cuɓal toroɗo galunken walla goɗɗum non maccu ngago en tant que dominé en tant que une propriété plutôt de neɗɗo goɗɗo par ce que sa ƴeewi 1885 conférence de Berlin hein tubakoɓe gari ils se sont partagé l'Afrique comme un gâteau ɓe mbiye ko francophone uji ɓe mbiye ko anglophone uji ɓe mbiye ko lusophone uji ƴew ala leydi afrique ndi gandanɗa hoore ma ndi portugais haalte hen taw ko portugal taw ko yimɓe haaloɓe ko afrique jeeya ko portugal ummi portugal c'est dans l'Europe non francophone ko france ummi france ko Europe anglophone ko Angleterre ummi Angleterre ko Europe gonga walla wona gonga tigi wadde firti ko leyɗele men ɗe ko peccaɗe goto men foof koko jeeya enen ken jeeyaɓe tan ayno Allah jeyri en ni ɓe mbi keɓe gona Allah yon tokoson eɓe jeeya kamɓe lomti Allah eyo kadi Allah wino woni nulaɓe mum e dow leydi lomtani ɗum annabaɓe e dow leydi tan ko ulama u rashitul anbiya wu ɓen tan Allah wi anduɓe ɓe goni nulaɓe am e dow leydi lomtani kam annabaɓe e dow leydi afani wadde affaire o ko woni ko no mbimi ni je répète koɓe maccuɓe tan koɓe ɓuraɓe doole tan koɓe laamaɓe tan koɓe wulɓe deedi tan koɓe ɗaminiɓe tan lamɗo Burkina Faso noddi ambassadeur mum yo mulibi arta Burkina guila wattede maccuɗo lamɗo Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara neldi laaɗe gam gartira ɓesgu mumen Union africaine mbima neldu laaɗe beele gartira sukaɓe afrique naɓe wonɓe toon to Libye lamɗo men Sénégal neldino laaɗe Sénégal naɓe garta eko way noon beele ɗeɗo peeje foof keñorade baɗaɗe joni kaalisaji baɗaɗi henni beele ɗeɗo peeje foof alano toon ko wawno wodde haade ɓeɗo sukaɓe yaade gontoya maccuɓe ene woodi ay si le feu gagne la forêt l'animal court vers la rivière goso boni limore ayoto kaalisaji ɗi ɓe jaggi ɓe mbaɗi hen doole joni ɗi soɓe mbaɗino ɗum guila départ sukaɓe jahara soɓe mbaɗino créé emploi ma sukaɓe dañ koye ɗo liggi mbasa yaade par ce que mbagal ɗum so lamɓe ɓe Cameroun sambile to jaggi ko 1,5 million autrement dit 1,500,000 pour kala Cameroun naji jatton je n'ai rien contre lui hein haydara mi añanimo mo hurakimo mi diddakimo par ce que mi wona on neɗɗo ni min kono so tawi o waɗino investir ɗum ɗo no leydi he o créé emploi o yimɓe horo jeehe gone ɗo kamɓe fof maɓe gonnoɗo ɓe jahara kono ɗum fof kadi ni wonko waɗi omo yette e ɗum ɗon en tant que africain ene fof ken africain ji omo yette e ɗum
pourquoi mo yettey ɗum sabu omo wawno wadde no mbiɗa ni avant ɗum woni ɗum tigi woni namdalam ngal lamɓe ɓe koyemumen ko mbaɗi hen doole mbaɗi hen ɗe beele ala peeje bawnoɗo daɗɗede ha ɓeɗo sukaɓe foof mbasa yaade kono e ɗo eto ɗo Samuel Eto mo kalɗa o alay sago aussi kanko ne wadde ɗon remercier woni holɗum au moins kanko o wona lamɗo leydi ala kanko ko citoyen no enen fof ni omo jogui doole makko noon kono kanko au moins ko waɗi ko enen Sénégal yiyaka raw ala baɗɗum ɗo ala jaam kopparejo baɗɗo koye noon ala banggue goɗɗo kadi e nder Afrique baɗɗo hono noon donc au moins ɗum ɗon ne wawi wadde retenir jomum dañe kam ko fuɗɗori walla ko way noon so wonani huywere kañumni donc ɗum foof kam ko hunde yetterede a faami e on ko waɗi kono jokku an argumentairement saabu mon foof aɗa andi Bob Marley meeɗi wiide emancipate yourself from mental slavery because none but ourselves can free our mind. Libère-toi de l'esclavage spirituel parce que tu es le seul à avoir les moyens de libérer ton esprit. Neɗɗo kañum tan wawi ittude hoore mum e maccugagu ngu woni ɗum kañum tan wawi wattude hoore mum dimu ay barke sippiraki muynere non dimbi a faami on n'est pas noble walla non mais on devient parce que so neɗɗo woni urul ayni banggue rewɓe so neɗɗo woni ɓuraychiyanke banggue ethnie sa yiɗi wonde maccude tan gonta maccude par ce que a jaɓat ɓurede aɗa heeɗi moyen ji ɗiɓe ponno wadde ko wadde créé emploi sukaɓe ɓe gona hen enen janggi enen goni haralleɓe karallagal pattam lamiwal enen janggi enen mbawi en ɗiggui ene jogui qualification soɓe jeehi tagata wiya toon soɓe jeehi toon maɓe korma toon maɓe teddine toon neɗɗo yahata ko teddinaɗo neɗɗo ne yiɗi teddinede mi wonata e leydi ndi ganduɗa hoore ma nde guiƴamen en teddina ɓuranimi jibinede ɓuranimi ɓingu moƴƴagu min mbaɗa jasna mi yahata mi yiiloyo ken artirami joni noon somi yeehi jaaɗo andi ko yeehi mi anda so mbaɗa watte maccuɗo wadde ko kamɓe e koye mabɓe no mbino mami nani kamɓe jawi en kamɓe holɓen kamɓe lamɓe ɓe ko kamɓe mbiyata mi wondaka min mi wondaka sa wondaka noon punide ajjoto ceerno ɗon ene le plus souvent entre parenthèse kamɓe wonɓe ɗo henne ɓe sa ƴeewi enen wonɓe ɗo henne ɓe ko ɓiɓɓe miskineɓe Allah ɓe tan tampata ɗo lepto ay lamɓe alɗuɓe wonɓe dow ɓe kamɓe foof ɓiɓɓe mabɓe kadi ɓuuri wonde maccuɓe ni saabu nan Europe mi anda sa faami ɓiɓɓe mabɓe ɓuuri wonde maccuɓe saabu nan Europe nan toon goni kono ɓen au moins nan mbaɗa e condition ji saabu an a yeddara kam ka étudiant en dagan ɗo université ɗo ha mayen tawi kamɓe ɓe dagaten ɓe kamɓe fotɓe wadde hen recevoir e ko way noon taw ɓiɓɓe mabɓe kamɓe nan tinani ɗiɗon caɗele wadde au moins ɓen kam hay soko tawi hay on souffrance mo tineten gayanno ɓe tinani ɗum wadde ko maccugagu e dow maccugagu e kadi ko vrai maccugagu ni par ce que ay soɓe goni toon ɓe laamota ko toon ɓe laamete toon tan kono ɓe garta ga ɓe laamo ɓe laamo aha enen kamɓe koɓe maccuɓe kono enen ken maccuɓe ɓiɓɓe maccuɓe kamɓe koɓe maccuɓe kono ko babiraɓe mabɓe laami enen maccuɓe enen ken maccuɓe ɓiɓɓe maccuɓe enen ken laamateɓe tan ken ha darga ɗum ne softinami eɗo kalɗa ɗo président Niger wona président makko ni ko conseiller makko o haali no hunde o wi son jii ɗeɗo caɗele ne god ko par ce que min ngala doole mi ami mbaɗa ɗum encouragé conseiller président Niger woyi ɓe mbaɗa encouragé ni sukaɓe jalta leydi ndi par ce que so tawi jaltan leydi ndi ene wawi gadda frustration kesso ha ko wayno Boko Haram en jibine hen e ko way noon par ce que jomumen ngala liggey sa ala liggey so yi ha ɓooyi ko firhina hankkadi natantuma nde wonno pular ne wiye so bobo yonti yo yillo so bobo yonti yillaki ɓernde walta e miijoji noon ɗi mbaldata ɗi eɗi gona moƴƴi eɗi gona bonɗi so ɗi goni bonɗi tan oɗon mbawi wadde fedde moɗon ha bonnon leydi ɓe mbi kamɓe ko ɗum woni koɓe koli ko ha kaɓe mbaɗa hen sahaji encouragé sukaɓe ne jaaha affaire o wona phénomène baɗɗo obscure niɓɓiɗani eɓe ene anda lamɓe ɓe ene gandi ɗum ene jiiya ɗum heddoto ko joni tan ko joni tan waɗa hen reportage mawɗo kono film aji jouama hen yeeɓama kono haalaka pourquoi kono so tawi en garti Chérif an kadi hojomaji meɗen ɗi nan didda men tigui rigui alay saago tonguen namde ɗe commentaire uji ɗi
caggal ɗum noon fof ko kewi goɗɗum kadi ne woodi probléme goɗɗo kesso ne woodi hayso tawi en ngala hen idée jaajƴo alay saago question o wedde ɗo en so tawi laaɗe ɗeɗo fof nawama homno mbiɗen ni lamɗo Burkina eko noddi ambassadeur muɗum e union africaine neldi laaɗe eko e noon kono laaɗe ɗeɗon fof so tawi jeehi won jaggaɓe dumbaɓe ɓe gandanɗa hoorema ɓen hay goto yiyata ɗumen ɓen holno keɓorto ɗum alay saago kalden e lamɓe Afrique jilo négociation ji alay saago négociation ji dañe saabu Liby hande o no mbiɗen ni ko wona laamu nguur won toon ala wona laamu nguur won toon donc ɗum ɗon ko probléme mawɗo mo ganduɗa hoorema lamɓe ɓe alay saago daña hen solution wona enen dañantaɓe hen solution stratégie ji nane paleji he jooɗi ɓen ko ɗum tan woni ligguey mumen kala ko anni kañumen ko ɗum goni ko jilto kono won majjuɓe hande won natɓe hande anani e jeeriyol majjere taw ɓen hande hay goto wawa yiide ɗumen taw ko wattaɓe maccuɓe ko dahaɓe toon to Liby hay goto heɓata ɗumen ɗum ko question poɗɗo posede en mbatta hen commentaire ɗo poɗɗen kay wadde commentaire ko ɗo holto pelle daraniɗe gotagu e ndimagu aade holto ɗum goni holto nalankoɓe ɓe e politicien ji ɗi holto goni holto ɓuttiɗe ɗemɗe en ɓe woni pelle biyoje ko droit de l'hommiste en eko woy noon holto yana maren holto goni holto ewa radio en holto goni kamɓe ɗo fof so politique dilli tan ɓeɗo fof laawo kaala e nder radio ji kaala e téléji mbaɗa manifestation ji eko way noon kemi seba en français fa nde haala ɗo nde ko ɗo laawi c'est des panafricanistes wona holtoɓe goni kene haale dañama ɓene kalde dañama ɗum ɗo hande ko droit de l'hommiste uji ɗi eɓe limtuɗen ɗo ɓe fof mon fof hande ene jogui hen part de responsabilité ene jogui hen aussi ko wawi a faami dey wallidde walla haalde tine ɓen holko mbiyata ɗumen no kewmi widni tan droit de l'hommiste uji yo politicien ji yo artiste uji yo footballeur uji en e ɓan mata nanani ko mbiyami o kamɓe kay gadi wonde maccuɓe ɓe goniri ɗon ko droit ji koye mabɓe ɓe gonani ɗon ko koye mabɓe ɓe gonanani ɗo innama aade ay woni yimɓe aade safani ɗumen woni yimɓe gondaka neɗɗo gondaka goɗɗo ha koɓe funtoɓe yimɓe gonda koɓe tricheur uji ndesan Moussa Ngew wiyata koɓe funtoɓe yimɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa hoto c'est des gens qui font le faux woni yimɓe funtoɓe yimɓe et la manipulation durɓiltoɓe yimɓe aɗa heeɗi kadi ɗo Alpha Blondy wi no Tiken Jah wi on vous a demandé la démocratie vous avez prôné la physicratie l'ethnocratie et la famicratie ko yimɓe tan wonanɓe ɗon galleji mumen koye mumen e doole mumen ɓe gondaka neɗɗo goɗɗo mbattako ɓurɗoma darde fof mbiyata ɗum ko ñool goto en mabɓe fof so jekkima ɓulirde nde tan ƴogat yaaha lawol mum konngol ma battidingol konngol am battidingol ko yo Allah wallu en yo Allah ɓiltu ɓiliɓe toon ɓe amin yo Allah kaltu kaliɗo kala kaltiɗo mo kaltani kaliɗo kala mo Allah rokki doole hande tawi jogori doole mum ɗe ko leptude miskineɓe Allah yo Allah famɗin doole mum kala mo Allah lammini hande taw laamori ko leptude laamaɓe ɓe yo Allah ittu laamu mum kala mo Allah waɗi ɗo ene taw woniri ɗo ene ko teddinde yimɓe ene hormo ɗumen yo Allah reen ɗum mofta ɗum ɗo bonande yettaki yaako sey ko tampe diine yo Allah balnelaɗal Safina FM ko radio julɓe radio moƴƴo radio yimɓe radio neɗɗagal kono noon ene harmani en waynade tawi en limani ɓe yimɓe en jetti Allah en jetti nulaɗo mum en jetti directeur hydraulique national Haroun Kalidou Gaye e debbo mum joom galle mum plutôt joom suudu mum plutôt Coumba Dieye garen Soprim calminen Djiby Wele e galle mum garen Grand Médine calminen Alil Thiam e galle mum jehen Golf calminen Djibril Hammadi e galle mum garen ɗo galle Demi Ñeñel ɗo calminen Demba calminen Hamid calminen Issos fof calminen debbo nanɗo Grand Médine ɗo ni wiya Amnat Diop debbo mo cali
tigi tigi bandiraɓe julɓe mi salmina Amadou Malik mi wiya ɗum courage saabu yidde ne weewi nande wiide ne yiɗi ne weeɓi tiiɗi ko tinnude tabirinde saabu ɗemgal ne wawi haalde ko jomum yiɗa yitere ne wawi yiide ko jomum welaka kono teppere kala ɗo yeehi jomum ne wela ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi hamdan kasiran alhamdulillahi ala kulli shay'in qadirin alhamdulillahi ala kulli shay'in qadir ɗo battidirɗa ɗo ene waɗi fayida kadi enenne ɓe jettuɗa ɓe en pawta hen hay hunde en jettat ɓe tan ka an komi an ka an komi min komi an jafoɗon sikki ala bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe Safina FM 98.2 hettotonoɓe kadi Safina FM 98.2 jokkoɓe kadi hettade min beltanima on min beytanima on min dakmirima e keɗogol moɗon kadi amin jafno moɗon e kala ko nanɗon ɗo henno ko toosi nde wonno yewtere kala e configuration muɗum yewtere foof eno addiri alay saago haalde tan no lelori ni alay saago haalde no foti haalirede ni nde wonno hunde foof no kewiri ni ko noon tan haaldere usiraki hen ɓeydaraki hen wonno anniya meɗen ko wawde yettinde message uji ɗi wonno anniya meɗen ko wawde wayranade ɓe dade mumen jettorako ɗo dade men jettoroɗo en ɓurani bandiraɓe ɓe compétence en ɓurani bandiraɓe ɓe gandal ala mataw ko en dañi chance joɗade studio Cheikh Oumar Foutiyou Tall wawde haaldude bandiraɓe ɓe ɗum noon yidde horum ha tabita koye timmal fasnade gendi mum ha sella ko e neɗɗagal rende ganni mum ha hisna koye cagatagal neɗɗo yidde horum ha tabita fasno gendi mum ha sella reena ganni mum ha hisna tawi anda hoore mum neɗɗo mo anda hoore mum neɗɗo mo anda yewdi mum neɗɗo mo anda hanke mum neɗɗo mo anda coñce mum neɗɗo mo anda pinal mum gérant jeeyi on ko lekki ki wurani ɗaɗi mum bandiraɓe ila liha ha alerpaɗo so jeyɗo ñaawi